Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɓanndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal. En nduttiima e yeewtere men Fooyre Ngenndi, nde heblando ndu musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar, ɗo e nder leydi Gabon. Ina sahe fawe, ne fawe sahe, ne famɗe yeɗe, ne heewa ɗaani, ɓuttiɗe taw tiiɗaani, kono kadi woto njejjiten, ne sewa taw taƴaani, so wonaano ngenndiyankooɓe leydi ɓurata leydi banndum. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, on mbeltanaama no feewi e kuuɓal. Haa jooni eɗen ndutto, walla mbiyeɗen eɗen njokka e yeewtere men nde mbaɗnoɗen e deftere musidɗo men hono Abou Sy, gila dawa dawi. Hannde noon ko ciimtol hunuko e nofru tuggeten. Banndiraaɓe tedduɓe, ciimtol hunuko e nofru woni ko mawɓe men adiiɓe kuutortono ngam reende darti. Ngam on ɗon sahaa ɓe mbinndataano ko kaalana oya to, oya haalana o ga, ko noon wooruno. Ko ɗum feere wonnoonde nde ngannduɗaa yimɓe mawɓe mumen adiiɓe ponno heen. Ko adii ina kuutoro binndol ngam reende dartol. Ko noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe, heewi ko ina darte hannde, tawi ardi e men ko hunuko e nofru. Ndeen noon, ina weeɓi teskaade e ko heewi ko ina haalee e ndii mbaadi, eggingol ina waawi laataade fenaande heen sahaaji. Ko adii fof, banndiraaɓe tedduɓe, yimɓe ɓe ina mbaawi kadi yejjitde won e geɗe ngam ɓooygol kitaale. Te kadi eɗen nganndi heen sahaaji yimɓe ɓe ina mbele tan ɓurtino ko nani walla ni ko mbaɗi. Hono no dartol yarata, ummortono to jinnaaɗo fayde to ɓiyum, yimɓe mbayla ɗum. Ko heewi e geɗe ko majjiri noon limotaako. Ciimtol hunuko e nofru, banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen ciimtol hunuko e nofru tan. En keewaani haalaneede holno yimɓe ɓe nguurdunoo e holno ɓe laamortono laamuuji maɓɓe. Geɗel gongel ngel kadi, banndiraaɓe tedduɓe, dartol hunuko e nofru, heen sahaaji ina lohira ngam mum ko ombondirde tumaaji. Ngam heewi daarooɓe ɓe naneten ina ndenndina jaambareeɓe ɓe njiida hay sahaaji. Ina woodi konngol gootol ngol Afriknaaɓe ina kuutoro, tawi ko tindinoowol loore, ko heɓaa e nannanti. Hay gooto kadi yiɗaa, banndiraaɓe tedduɓe, hettande wuro bammum, watta ɗum gurel walla jooforo ɗum junngo nano. Mbiɗen, banndiraaɓe tedduɓe, hay gooto yiɗaa heltude wuro bammum, watta ɗum gurel walla jooforo ɗum junngo nano. Ndeke noon, yimɓe heen sahaaji e dartol heɓa hemni hunuko e nofru, ina mbilla geɗe ɗe ngannduɗaa eɓe njaakori ina tunwina inɗe walla teddungal taaniraaɓe mumen. Tigi rigi heewi e nder leƴƴi ɓennuɗi, tawi wonaa ko anndaa kala haalantunoo sukaaɓe walla mbiyen kurkaali. Eɗen mbaawi miijaade hannde holko waɗi mawɓe men ina miijortonoo e ndiin ɗoon mbaadi. Eɓe njoganii ɗum goongaaji maɓɓe. Yeru Jakba, laamɗo leñol Gonja, wondude e Osey Tutu, laamɗo leñol Asente en, kaaldiino haa ɓe lelni kuulal. Hay gooto hoto haalan sukaaɓe ko yowitii e keɓtugol leyɗeele ɓe kooni. Wannooɓe wadde noon, banndiraaɓe tedduɓe, ɗee ɗoo kuule ko mbele ɓesnguuji jibinteeɗi ɓe leyɗeele mumen koona, mbele ma njejjit ko poolano. Muuyaande maɓɓe kadi, banndiraaɓe tedduɓe, wonnoo ko anndinde yimɓe foolanooɓe ɓe e hooninooɓe ɗumen ɓe fof ko leñol gootol ngonnoo. Fof dey wannooɓe waɗde ɗee ɗoo peeje ko mbele ma hare e njobtiigu yaltu e hakkillaaji maɓɓe, ɓe mbaasa kadi yoɓtoyaade hoonoytooɓe janngo. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ndee ɗoo feere ko ɗum wonnoo, ko mbele njobtiigu ene yalta e hakkillaaji maɓɓe, ɓe mbaasa yoɓtoyaade hooniiɓe hesɓe, hono no njogorɗen yiirude ko fayi arde, ciimti e tinndi keewɗi, belɗi nande ko yowitii e putfuɗi goodangal yimɓe. Waɗi noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko yimɓe ɓooyɓe ina cuuɗannoo sukaaɓe mumen won e goongaaji. Ɗum waɗi ndeen noon ma newano en, banndiraaɓe tedduɓe, haalde holko seerndi hakkunde ciimtol e tinndol e mbeñaaka e daartol gooŋɗungol. Ko ɓuri hulɓinaade, banndiraaɓe tedduɓe, e daartol hunuko e nofru, ko ɗee ɗoo geɗe jaŋtaaɗe ɗe fof ina keewi jiiɓondireede. E timmoode nder daartol kuñangol hunuko e nofru, ko ɓuri heen heewde, banndiraaɓe, heewi jaŋtaade tan ko golwole. Ina gasa noon tawa ko ɗiin ɓuri weeɓde siffaade. Kadi ne waɗi noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko yimɓe pawi teddule mumen koye poolguuji mumen e golwole ɓennuɗe. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e daartol binndangol, caggal nde ummiɗen e daartol hunuko e nofru. So en ƴetti yeruuji, ma mbiyen so en ƴetti yeru e duɗe janngirɗe kese ɗemɗe men walla ni ɗe tuubakooɓe ngadduno. Nder kala duɗal ina waɗi jiiloowo golle nguurndam ngal ɗon duɗal. On ɗon jiiloowo golle ngal ɗon duɗal, banndiraaɓe, omo jogoo kadi deftere mawnde ruttorde kala meennooɗo janngude walla jannginde, e kala kadi ñalɗi mawninanooɗi nder mum, ummoraade e ɗin ɗon binndi mooftaaɗi nder ɗeen ɗon defte mawɗe. Kala jiɗɗo ruttaade ma ruttanaade nguurndam haa e golle mum, hay so woni duuɓi limti limtinɗi, so artiima, ma o taw ɗoon ene winndi. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum kadi wayi tan kono so tawii moni kala ƴetti deftel mum tokosel, ene winnda heen ñande fof kala ko golli, so yejjitii walla o miccitiima, omo waawi ruttaade to deftel makko to, o ƴeewto binndi makko. Hono ko wayi ni, banndiraaɓe tedduɓe, e defte duttorɗe, hooreejo duɗal walla kala jiɗɗo wittude ko yowitii e duɗal ngal, ko e ndeen ɗoon deftere tuugnotoo. Nder nguron men haa e cahe mawɗe walla ni leydi haa e leyɗeele koddiiɗe en, geɗe keewɗe jojjuɗe, banndiraaɓe tedduɓe, ina njola ñande kala mo Allah weenni. Ko heewi e nder cahe mawɗe hannde koko mooftaa ko ɓuri teeŋtude e joljole ko wayno jaayndeeji. Kañum e nate, haa e ɓatakeeji, tawi kadi ina mofta heen nokkuuji kisɗi, ina mofta e nder nokkuuji kisɗi. Ina leema ngam wonde duttorɗi. Kala ganndo, banndiraaɓe tedduɓe, bittoowo, jiɗɗo dañde ko laaɓti, ko fayti e geɗe jawtuɗe, ko e ɗiin ɗoon nokkuuji duttorɗi o yahata ngam heɓde ko sokli ko. Mbiɗa alay sago o rutto e ɗeen ɗoon defte ngam heɓde ko sokli ko, banndiraaɓe tedduɓe, e nder ndi mbaadi, ɗe geɗe binndaaɗe moɓa ma wallit yimɓe walla dartiyankooɓe e winndooɓe dartol cellungol kewngol nder gurel walla saare, haa e nder leydi walla ni yoga e doŋe aduna he kala. E yonta ɓennuɗo ɓooyɗo, banndiraaɓe tedduɓe, ko adii neɗɗo ina watta huutoraade ɗereeji yimɓe mbindanno koye dow lare walla e baluwe ƴiye, dow kaaƴe, haa e dow ɓakke juɗaaɗe. Ummoraade e ɗeen ɗoon geɗe, kadi eɗen mbaawi janngude ko winndanoo e dartol. E kuuɓal tan, banndiraaɓe tedduɓe, ko winndaa ko foti e dartol ɓuri sellude e wonde duttorɗe e goɗɗum. Kala nde huunde wonde winndiraa no selliri, ɓe mbaylataa ɗum. Kono noon, banndiraaɓe, kala nanalla binndaaɗo sellata tan ko tawa ene ombondiri e tumaaji mum. Huunde wonde winndaande, so tawii binndoowo juumi walla winndi ko wonaa goonga, ko winndi ko wonata ko dartol ngol sellaani. Mbiɗen banndiraaɓe, so tawii o juumi, ko winndi ko wonata ko daarol ngol sellaani, ma ɗum taw wiide tan ko heɓa e binndol woni dartol e yoga, alaa ko ɓurata jilɓude dartol hunuko e nofru binndiraangol duuɓi keewɗi caggal mum. Yeru laaɓtuɗo e ɗum woni, so en ndaari yoga e darti Afrik keewɗi, ngiwri en koye kuɗi koɗi ɗi joomumen koɗinoo e Afrik. Tuubakooɓe aranooɓe Afrik walla Aarabeeɓe julankooɓe adinooɓe arde, ko ɓeen keewnoo winndude. Ndeke noon, ko ɓuri heewde e darti men ummori en koye kuɗi koɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, hay sinno ɓe wonnooɓe hoɓɓe etinooma winndude ko njannginanoo haa sella goonɗa, heen sahaaji eɓe ŋakkirtenoo faamamuya yoga e konngi haa e baɗe joom nokku en ɓe. Dartol noon, banndiraaɓe, wonaa tan goonga joorɗo kos, alaa. Heen sahaaji, so tawii en ƴeewi, binndoowo dartol o ina ɓeyda heen waɗɗorko mum. Woni ina ɓeyda heen yiyannde mum e baɗe yimɓe tawtoranooɓe joljole, a ɗum newi no feewi. Heen sahaaji kadi, banndiraaɓe tedduɓe, waasde faamde tigi rigi goongaaji, holko tagi won ɓeen ina mbaɗa won geɗe. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e ɓooyɗum walla ubbe dartooje. Ina woodi ko wayno pulareeje ɗe ina kuutore e ɗemɗe hirnaange Afrik, gure biiɗɗe walla cahe haa jooni dey, batte kedde fina tawaaji ɓooyɗi ina tawe heen. Ina tawe heen kaalooje ko woni wayno pible keewɗe e ɗiin konngi. So tawi a yilliima yillo wiiño nokkuuji gure biiɗɗe ko ina wona duuɓi keewɗi, ma taw heen batte e ubbe ɓooyɗe ɗe ina nganndin ma hol golleeji ɓe ngollatno e nguurndam maɓɓe, e hol mbaadi nguurndam ɓe nguuranno. Ina heewi, banndiraaɓe tedduɓe, e kedde ɗe, tawa koko wayno laalaaɗe e keeɗelle, jamɗe kuutorɗe e geɗe kuutorɗe goɗɗe. Bille ɗe ina mbaawi wonde kadi tawa ko nokku wuro laamorgo walla ni koɗorɗe toga togi kadi e nokkuuji batirɗi. Ganndal arkiyolaaji ko ganndal janngirteengal ubbe kocceteeɗe nder leydi. Helmere nde noon, banndiraaɓe tedduɓe, iwdi mum ko ɗemngal Farayse. Jaaruɗo ngal ɗon ganndal ko gastotooɗo ina ubbita kakurteeje, ma mbiyen kakurteeɗe ɓooyɗe, ko ina wona kadi duuɓi keewɗi. Aɓe tawa heen ngeɗon kon cifinoɗen dow kon, kadi e kakurteeje ñeeñal, e ko wayi kadi no nate, haa e ko laalta e ɓale maadiiji toowɗi. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen e maadiiji toowɗi walla e dow leɗɗe kerɗe, e haa e dow ɓakke cumaaɗe, haa e dow jamɗe kire, binde maɓɓe ne taweteno heen. Kon ngeɗon fof, so tawaama ɗoon, ina mbaawa en janngitaade holno yimɓe honnooɓe ɗoon ɓe nguurduno e nguurndam mumen. Ko noon ne kadi rewrude teere kota e muulngo looɗe e geɗe goɗɗe ñeeñirɗe, so dartiyanke, banndiraaɓe tedduɓe, heɓii ɗum, ene yiita heen holno ngonka yimɓe ɓe waano hanki. Holi comci ɓe ɓornotono? Hol ngeɗon ɓe mbaɗanno allaaji maɓɓe? Kadi holi ɗaam peerndam ɓe njogino? E teene kadi kedde ubbe ɓooyɗe ina mbaawa kadi, ma mbiyen ina mbaawi nafde e wallude en e faamde dartol leñol. Ina tawe heen kadi geɗe paayodinɗe, tawi ni kedde ubbe alaa ko waawi tindinde en heen haydara. Jooni, banndiraaɓe tedduɓe, ndaaren tan e yeru e laalaaɗe koye yimɓe ubbitteeɗe e leydi. Ɗeen ɗo, ma mbiyen ɗee ɗo mbaawa tindinde en e nder ɗum hay yeru gooto. Geɗe mawɗe ɗe yimɓe ngubbunoo ɗoon kadi ina waawi kadi gasnande leydi mumen huunde. Ndeke noon huunde nde koko weñweñcondiri. Banndiraaɓe tedduɓe, kuuje ngenndi Kadi ne koye duttorɗe goɗɗe ene tindina hen sahaji kuuje ɗe ina cooma yoga e tindinoje gonɗuɗe. E ndin mbaadi eɗi mbi teb tindinoje. Te kadi bandiraɓe tedduɓe, eɗe mbawi wallude dartiyanke e hawritinde pecce dartol wonande yimɓe leñol. E nder laamu Ganna e yerondirde tan, kala falde noddirteno ko leydi. Tene kadi ene jogii kuuje mum keeriiɗe, teskinɗe, wondude e jelooɗe mum e mantooje mum teŋtuɗe. Geɗel gootel ngel ɗe kawri kanje kala, wonde ko kala gootel e majji ene jogii ko haalata, ko tiiɗi e ko mantini. Ene jogii ko haalata, ko tiiɗi e ko mandinta e ɗi tindi goongaaji jawtuɗi. Ma mbiyen ɗi tindi goongaaji jowtiiɗi e dartol leñol. Leñol woni yimɓe. Hay sinno dey ko hono tan no dartol hunuko e nofru, ko heewi ko ene heɓe e tindinoore ummoraade e kuuje wona ko goongɗi tigi rigi. Ina hasi won e goongaaji jowtiiɗi e jiitugol wuro walla dingire fina tawa ina yiye e dow mumen. Kuuje woni taagu may seeje teŋtuɗe. Goɗɗi ɗi ina ciftinen kadi golle tiiɗɗe walla sifaaji leƴƴi gadinooɗi konnooɗi e on ɗon nokku. Bandiraɓe tedduɓe, rogere tataɓere nde hollata ko kuuje teŋtuɗe, kañum ne heewi hollidde koko fayti e pulareeje. Haala cañaaka, kippaaka. Ko ɓeen yimɓe kadi kuutortono e dartol mumen. Ɗiɗo yeruuji garooji koɗi kuuje mantinɗe wonande won falndeeji laamu Gana. Kurkaali ina mbaawi dañde jaŋde e kuuje laamateeri falnde mumen ko ɓuri heewde e ndi mbaadi mantooje ɗiɗi, bandiraɓe tedduɓe, fina tawa ɗe ina kollira sembe e tiiɗgol e konngol kananke. Jeloode mum laaɓtunde feeña dow kuuje mantorɗe e laamu Ganna ma Gana. Ɗin ngoni jooɗorde nde ngannduɗaa ina jaggira ko kañumen ngoni wonki leñol e sawru tuggordu ndu ngannduɗaa ko kañum woni sembe kananke. E nder ɗen dingire, taagu may seeje mumen woni kuuje mumen, ngoni mantooje ɗe ina kollita geɗe jiitaaɗe ɗe ina jowti e dartol o nokku. Wuro Anamabu Ɓooyngo. Mbiɗa bandiraɓe, wuro Anamabu Ɓooyngo, leñol biyeteengol Anamabu, meeɗino hodde funnaange ɗo woɗɗaani no feewi, hayre wonnoonde nder ndiyam. Nden hayre tuggi e nokkuure maɓɓe, aɓe coynotono diwe, ina njuuroytono e nden ɗon hayre, kamɓe leñol Anamabu en. Yimɓe heewɓe e ngol leñol ina ngegganno kadi ngara koɗa sara nden ɗon hayre wonde nder ndiyam. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, nokku mo ɓe geggi o, ɓe goppi caggal maɓɓe o, wiyeteno ko Egya. Egya firata koko woppa caggal. Nokku maɓɓe keso watti wiyede Anamabu, ina fira hayre ndiwri, nde tawno ɓe jiyanno ko ndiwri ina juuroyo e dow hayre nde, ɓe ngari ɓe koɗi e sara hayre wonde nder ndiyam nde. Kuujal gandal e ngo hello, bandiraɓe tedduɓe, ne hollira Pulaar haala mumaka. Kulle, ma mbiyen kullel darngel dow silameje kadi e joɗorde wonde e danki lamɗo Lella Eda, ina wiye Adowa e ɗemgal Akka en. Nde tagu may seere, ma mbiyen ngal kuujal, nde leñol e kumfi to Gana lollini ɗe pulareje garoje. Ɓe mbi ñiiwa ina toowi ɓuttiɗi, kono danki Lella Eda lamɗo ɓuri ɗum mawnude. E ɗi kongi, bandiraɓe tedduɓe, ɗi kongi Pulaar, ma mbiyen ɗi kongi Pulaayɗi, Gananaɓe Adowa waɗatno ko kañum ɓuri wonde gando e hewde ƴoyre, ma mbiyen lamɗo ko on ɓe mbiyatno noon. E dendagal koobi ladde, kono to darnde ko kanko ɓuri famɗude.